weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to dunga wuuro ceerno to dunga wuuro alpha to dunga bosoyaɓe to ndulumaji demɓe to ndulumaji funeɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno aliou thiam to wuuro sogui ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie walimo baraknam o waɗi supervisé ñalawma hay talata hanki o udditigol nokku e nder wuulo Elega tawa koto liɗɗi jeeyete e prix ji subventionné woni prix ji mo laamu ngu yamiri to leydi Sénégal Aziz Ndiaye waɗino e heewi wadde kala saaha to maggal Touba fuɗɗari yontude so soggude coggal gayi enayi wondude e guura kewka ballal makko faade khalifa général o to leydi Mali ko alarba hande nogas ɗiɗi lewru sitto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho woni manditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e goho ko leydi Mali heeɓi jeytari muma to leydi Ghana sagataɓe hewɓe jippima ñalawma hanki o e booli wadde seppo mumen hollirde mette mumen ko fate cattugol guura e oɗo saaha joni e nder leydi he to leydi Benin Patrice Tala ko hoorejo leydi ndi o bismima o joddima en audience e mo lomti e jappere laamu biteɗo Yayi Boni taw ko oɗo saaha ko lundiyanke ngana to leydi Libi ko lebbi tati heddi e sumgoji ɗiɓe mbiyata sumgoji général kono haɗani oɗo saaha joni ñalawma hande o suudu parlementaire ɓe gooti tigui ko wiyete motion de censure libde gouvernement o ha laaɓa bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo lasrari moƴƴuɗo longal laaɓaɗo istihar ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ɓe darottaki kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe no potirno ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo jogui leɗɗe kese pulla e siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo client makko woni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskinallo safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi on mo cheydaneji bahlide hoore mum ha haɓɓa walla janowo barugal ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kelineɓe mum noddoɓe kala sahani donc hebdemo yoɓat insisté ceerno Djiby Sy ene wiya kadi dendagal kelineɓe mum arnoɓe safruji men yo gaddor nokkuji to mbaɗi ɗiɗon safruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe fodde sappo e tati rafin yaltima ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e jeenayi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to leydi Mali ene tawe toon miñi kono wiye ceerno Samba Sy numéro mum téléphone ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum base mum ne tawe nder Nouakchott leegal bitegal Nettek sara jeere Nettek numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 mbiɗen numéro makko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal ɗum noon badden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba no gasi ɗiɗi lewru silto hitade ujunnaji ɗiɗi e no gasi goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba ne nanggani en karallagal to ha mbawon heɗade jayne nden e youtube miñi men sehil men saydou abouba hono no mbiruɗen e gardiniɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen talata hanki o no gasi goho lewru silto hitade ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi hono Ismaila Hul Cheikh Ahmed o sifodiri to new yorkoto en o sifdiri to sifodiri to new yorkoto nanodiran to new yorkoto nando makko biyeteɗo siraji dina mehriddine on noon ko jagorgal leydi Tajikistan ko fati kay cifodiral moƴƴal to banggue ɓamtude jokkodiral diplomatique hakkude leydi ɗe ɗiɗi ene tawtora sifande nde noon hono Mohamed Wul Mohamed Lakdaf on ko délégué tawa kadi ko délégué permanent de la Mauritanie auprès de la Nations Unies ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hannena Wul Sidi ko jagorgal kalfinangal ko fate nden ka e kisal gendi Mauritanie woni ministre de la défense nationale o bismima o joddima en audience talata hanki o e général de corps d'armée biteɗo Olivier Rittman on noon ko kañum woni commandant woni mawɗo dadiɓe dendagal dadiɓe fedde l'OTAN kala ngol jonde ko oɗon jillu noon gonɗo e oɗo saaha on noon gonɗo e saaha oɗo saaha joni gonɗo e jillu muɗum e nder leydi Mauritanie taw ko jillu gollal ene tawtora jonde nde noon hono biteɗo en tawtora jonde nde général de brigade biteɗo Brahim Oula Cheybani on ko kañum woni commandant du collège de la défense des 5 Sahel e wondude e vice président e wondude e vice amiral Ahmed Seyid Benaouf on ko kañum woni commandant du 3e bureau de l'état-major général des armées ɓe jewti ko juuti noon tawa yewtere mabɓe kay ko ƴettude peeje kay oɗo saaha joni yidde ñastade galle cihlagal hakkude koninkoɓe leydi Mauritanie e koninkoɓe ɓe fedde l'OTAN ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki o walimo hoddela sharri hono cheikh Wula Abdallahi Wula Ewad ardima cérémonie peccirgola ballal guura faade miskineɓe tawa kadi ɓe cuuɓi e ngol lawol joni ɓe ɓuuri suɓade toon noon ko ɓen tawa ko miskineɓe tawa kadi ko wuyɓe e cuuɓi noon cérémonie o noon waɗi tigui ngoɗo wuuro witego Dali Kumba noon ene tawe jara commune mo Kumbi Saleh ene tawe jara commune mo Kumbi Saleh e nder muqaddamo tembe dara ko programme noon taw ko programme socio économique yidde wallide wumɓe e miskineɓe kala taw ko catala bitegal tajour kañum tigui yuɓɓini ɗeɗon golle ballal ngal noon hollirama ko temedere dammuwol wondude e kolce nogas ɓe mbaddi hen kadi ɓe mahi toon kadi boutique taw ko boutique jeeyo guura e prix ji ɗe laamu yamiri mbeɗa yidde hoyɓitinde ɓeɗon miskineɓe ɓe mbaɗi toon kadi ɓe wollude kadi ɓe mbaɗiniɓe kadi taw ko four mburo ene wondude e matériel mum kala ɓe mbawi waɗanede kadi fodde sappo ɓe mbawi kadi rokkede fodde sappo ɗiɗi machine taw ko machine unowo ɓe mbawi kadi waɗanede clôture boowal ngal 1 hectare tawa ngal boowal noon koɓe mbaɗi hen ko wiyete maraîchère woni jardin ngaji mabɓe tawi mbawi habde hen e kala saaha ligguimaji ha no hannit ni ɓe mbaɗanama kadi clôture boowal manggal no fewi ngal qime ha 10 hectares ɗum noon ko beele mbawa wadde hen so toɓoji ɗi tooɓi mbeɗe mbawa jabbude hen hano hannitini hono Sidi Mohamed Ahmed Val kañum woni maire commune mo Kumbi Saleh e dow inde population kala o holliri hen weltare mabɓe mawde no fewi faade laamu leydi Mauritanie e faade tajour ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouverneur Brakna hono biyeteɗo Imrahib Rabu Wula Abidina o waɗi supervisé talata hanki o no gasi go lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go to e lega udditgol nokku taw ko nokku to liɗɗi jeyete o nokku noon taw ko société biteɗo SNDP catara halfinaɓe ko fate jeygol e peccugol liɗɗi nder leydi Mauritanie kañumen udditi o toon nokku on nokku noon ko gam wadde nokku kay e tawa kala yontere nokku ne uddita laabi nayyi e kala nde udditamo heeɓa fodde temedde ɗiɗi kilo liɗɗi yo yeey taw kadi ko liɗɗi moƴƴi no fewi liɗɗi qualité o hollirama noon kala ñalawma ɓe kewa temedde ɗiɗi kilo liɗɗi e nder balɗe nayyi ɗe ɓe uddita ɗi tawa ɗina liɗɗi noon tawi
ko liɗɗi coaf yawmira tigi yo yeeya ko temedde jeeɗiɗi kala kilo so tawi ko liɗɗi biteɗo korbina ɗin noon ko kilo ko temedde joyyi ɗum woni ko yamira population mo e leega noon kolleri hen weltare men mawni no feewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagolgal kalfinade ko fate cellal aade gollodiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewedde kala subaka soko cidde ɓesgu ngu andinde ɗumen to covid 19 yarata e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon ñalawma hande o wonde nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeenayyi yimɓe jeetata kolkisono e nder holkiso he noon hen nogas e nayi tawame jeeti ko fiɗaɓe covid 19 ne ɓetete wanggue pourcentage ha 1,26% hen ɗiɗo ko contact suivi nogas ɗiɗo heddiɓe kala ko ka communautaire e nder ɓe cellano ɓe temettete capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo kepti kelal mumen hano hannirta ni paati galleji men sappo e goho ene tampi sanne ma ballitede banggue fofago neɗɗo goto hawre ladial ha joni ko leydi Mauritanie leydi Sénégal keddoɗen Aziz Ndiaye waɗino heewi wadde e kala saaha to saaha kayi maggal Touba fandima walla yonti o waɗino heewi wadde kanko Aziz Ndiaye noon hollirama tigui balle ɗe o waɗata golle ɗe o waɗata de Touba ene tenkini tan wonde jokkodiral moƴƴal nana hakkude Touba hakkude mum e wuuro witego hakkude mum e Tiva wona hollirde noon ngal ɗon kanko Aziz Ndiaye noon kanko Aziz Ndiaye noon o sogui tigui coggal taw ko coggal jawdi taw ko coggal gayi kewji no fewi e nayyi wondude e guura kewka guila e maaro ha e nebam kala o addi ɗum noon taw ko aadi faade khalifa général de mouride hono Serigne Mountaga Mbacké o arani goto noon omo arde sete timmude no fewi e nder sete ɓe o ardi ɓe noon ene teske hen miñi ko biteɗo Baye Ndiaye wondude e mbiri ngana dowlu no fewi biteɗo Balla Gaydé ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Boulaya Niang ko étudiant mbaɗanoɗo 3e année talata hanki o noon o darima yeeso ñawoɓe o taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso tawi hen hitande ko ferme ko tribunal de mo flagrant délit mo Dakar kañuma ñaawimo o ñaawira noon ko feññinde kay ɓayyinde e ɓangguinde natte taw ko natte sehil makko debbo natti mum ne ɓorti ha laaɓi hono jibinira walla mbiyen ne ɓorti ha no butel ni ko ɗen natta tigui on wawi tigui ɓayyinde e wangguinde e réseaux sociaux ɗena natta noon ko gueɗe ɗe jiiyen gueɗe noon ko gueɗe ɗe jaadani e jamanu jaadani e diine ko ɗum saabi noon o darima yeeso ñawoɓe tañanama duuɓi ɗiɗi e kaso tawa hen hitande ko ferma ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jena ha to Golf Sud police de brigade de recherche gollotoɓe commissariat de police mo Golf Sud ɓe teeɓima ñande aljuma ɓennuɗo sakataɓe ɗiɗo taw ko wuyɓe mawɓe no fewi molanteɓe Allah ɓe hinde braqueur nde ɓe teeɓa noon ɓe tawrama tigui ɓe jogui jaasi wondude pistolet mo hinde automatique ene wondi e kuure mum hawi Dakka ɓe ɓendinama noon to yesso parquet mo palais de justice to Pikine ha to Guédiawaye ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen i kada woni université Cheikh Anta Diop mo Dakar ko duɗal jaaɓi ha tirtatengala e nder Dakar ngal duɗal noon ko ñande nayyi lewru dara toon ndu fonno wonde uddudgol école aji ɗi école on université noon koko udda noon caggal kay kewgol wempeƴere tata ɓiire ko fate mboroso coronavirus e oɗo saaha joni noon ko ñande nayyi fonno uddide laamu ngu holliri noon ɗum dirtinama ha ñande 17 lewru octobre woni lewru dartoon ndu hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go ko nden tigui université uddite laamu ngu noon holliri yidde men kay ko oɗo saaha joni ko beele kay wawa ƴettude peeje handade ko fate daɓodiral mboroso coronavirus beele kadi ɓe mbawa jokkidde golle ɗeɓe puɗɗi gollade e nder nokku to wiyete campus e nder université o ko ɓoyani ko noon Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade waɗino haalande hollide kay ko addi ko université ji walla école aji ɗi ene uddita la budde dendagal professeur uji étudiant kala ƴetta ñakku mumen ɗina kongude noon waɗino sonkoru mawdu no fewi haala mawka e nder leydi Sénégal ha tengti e yoga e syndicat ji kolliri noon tigui ɗum ɗon wona haala kadi ɓe jaadani e ngoɗon miijo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen ko alarba hande nogas ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho leydi Mali mawninimanditare mum taw ko jeytari hoore mum wattore capanɗe jeegom e goho lawol Azimi Koyta hoorejo leydi ndi noon o waɗi discours makko duwanade dendagal ɓesgu leydi ndi kala e nder discours he kadi o waɗi hen haalande hollirde kay holko addaniɓe wadde coup d'état eɓe derguiti laamu Ibrahima Boubacar Keïta ñande 17 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho holliri kadi caggal ɗum ko caggal ɗum noon
noon jonde ko wiyete diisondirde taw concertation nationale yuɓɓinanoma ñande sappo e goho e sappo e ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɓe mbaɗino noon ko wiyete feuille de route ɓe cuuɓi ardiɓe conseil national des transition ñande nogas e joyi lewru septembre e nder discours makko o holliri tigui wonde nogas joyi lewru septembre ujunnaje ɗiɗi nogas hoorejo transition e cikku mum kala cuɓanoma o holliri noon ko lebbi jeetati tan fawi hen ɓe teski tigui ɓen ardinaɓe ko fate transition ko fuɗɗiɓe selde lawol woppuɓe bolol kayim ɓe gandi noon ɓen toon paani leydi ndi to wona e peewal ko ɗum saabi noon kamɓe dadi ɓe ƴetti responsabilité mabɓe gam yidde derguidde laamu wadde kay coup d'état gam artirde e leydi ndi e potal ko ɗum saabi noon ɓe derguiti laamu taw ko laamu transition e gardugol banda o wondude e Moctar Wan gonnoɗo hoore jagode mabɓe ɓen noon derguitino ko ñande nogas e 4 lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho o holliri noon wonde tugguide en kay ko lebodide ko laamu ngu derguiti ngun laamu derguita faade oɗo saaha joni yimɓe kala teski wonde leydi Mali woni tigui koye dow peewal woni tigui koye lawol poccingol no fewi ene yakora tan so yaari ni ma ɗum yaaru yesso hano hannit ni ko konngudi makko kanko Assimi Goïta o holi gayniri discours makko noon ko wiide vive Mali yo Allah waɗa barke e Mali yo Allah waɗ barke e Mali yo Allah reena Mali reena dendagal malinaɓe kala allahumma amina ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni INTM woni union nationale des travailleurs du Mali ko union fadde taw ko rendinde gollotoɓe ɓe leydi Mali ɓe mbaɗi kamɓene discours mabɓe walla mbaɗi communiqué mabɓe e nder communiqué o noon ko ni communiqué o leloriri INTM woni union nationale des travailleurs du Mali ene wiya fedde CEDEAO ene wiya leydi France ene wiya Niger yoɓe gandu wonde leydi Mali ko leydi hemdi jeytari mum ko leydi kadi ganduɗa hoorema ndi jaɓata e kala saaha konngudi mettude no fewi ne cuute faade leydi ndi faade laamu leydi ndi tawa ɗina konngudi ko ƴettoje wonande ɓesgu leydi ndi wonande kadi laamu leydi ndi ɗum noon kamɓe ngallon catal ɓe jaɓata ɗum e nder leydi he INTM woni union nationale des travailleurs du Mali ene wiya hande e janggo kala ene wondi e gouvernement mo transition on eɓe waɗi ɗumen soutenir eɓe INTM woni union nationale des travailleurs du Mali ene wiya kadi hande e janggo kala yo poyɓe gandu kamɓe transition go wonde tigui gouvernement politique mo jogui o eɓe jaadi hen kadi ɓe mbaɗi ɗum soutenir ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni hoorejo leydi ndi hono colonel Assimi Goïta o rokkiri coktirde fodde ujunnaje 6,6 hoɗande taw koɗi hinde logement sociaux talata hanki o to nokku biteɗo en tabakoro ene tawe nder commune mo Kalambankoro ene tawtora noon cérémonie dokkirgol coccirɗe ɗen hono Choguel Koyge Maïga on ko hoore jagode leydi ndi e yimɓe gouvernement e autorité ji diwan taw ko autorité sécuritaire et administrative foof ne tawaɓe kolliri noon ɗiɗon logement ji sociaux noon ɗi poti wonde ko 1,256 kono oɗo saaha joni ko ujunnaje 6,6 puɗɗi parde ɗum woni ko rokkira e juuɗe ɓeɗon miskineɓe folɓe hebde ɗiɗon logement ji biteɗo Ceekunda Amadou Dia kañum woni maire mo commune diwan o holliri tigui weltare makko mawde no fewi e weltare commune o kala ha joni kaɓruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen jagogal kalfinare ko fate cellal ade ɓayyini communiqué mum tonggode 1,6 ko fate mboros coronavirus ko kijiɗe hanki o ɓayyini on communiqué o holliri noon wonde kay ko ujunere 120 neɗɗo kolkisono e nder holkiso he jeetattawame jeeti ko fiɗaɓe mboros coronavirus 1 kepti cellal men ɗiɗo kawrela jala leydi Mali ni yaara oɗo saaha joni 1,6 fiɗaɓe hen 1,1 keptino cellal men paati galleji men 549 ɗum woni ko hawrela jala kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Gana paaɗen e nder darorɗe lewru août maynuɗu gana sagataɓe gananaɓe hewɓe jippinoma e booli ñalawma hanki on teskama kadi ɓe duttima e booli wadde seppo mabɓe noon hollirde kay mette mabɓe e ŋakma bugol cattugol guura e oɗo saaha joni mettugol cattugol gurnama e nder leydi Gana he ɓe kolliri noon koɓe jokkoɓe seppoji mabɓe hande kuulal ngal baɗanogal tugal leydi ndi baɗanogal hitande 1990 woni constitution
constitution de 1992 hande on constitution firta ha sori ladde kala beele kaye gananaɓe ne ɓeyɗo tigui hebde lakkitare woni ko wiyete démocratie ha no hannirtini côté leydi Benin paɗena hoorejo leydi Benin hono Patrice Talon o bismima o joddima anno jansam e mo o lomti e laamu be hono hande mo taw ko lundiyanke ngana biyeteɗo boni yayi walla yayi boni ɗum noon ko jonde ɓe jooɗima ñalawma hande o ɓe mbayri yindirde noon ko gila 2016 ɓe mbayri joddade koto palais marina ko toon tigui ɓe mbawi fottude tawa kadi kanko yayi boni o waɗi ko sanga 11 heures o waɗi kadi koye tooɓo o tawi tigui hono hoorejo leydi ndi Patrice Talon ene bismima to bureau jo mum to 3e étage e ndera galle taw ko galle présidentiel mo marina ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Libye cakkitiɗen ko lebbi tati heddino tan sumgoji taw ko sumgoji ɓe mbiyata élection générale kono ñalawma hande o suudu parlementaire ɓe leydi Libye ɓe mbaɗi tigui ko wiyete vote de sanction de monsure wonde kayyo gouvernement o Libye ha soro ladde ɗum noon e oɗo saaha joni teskede kadi wonde to funnague ardiɓe laamiɓe funnague leydi Libye e laaɓiɓe hirnague leydi Libye oɗo saaha joni tekkerene luuwe surka hakkude mabɓe ne huula tigui ma tension ɓamto hakkude mabɓe e oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tonguji kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehilmon Raly Abouba kettima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on